ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to Ciloña ɓoki jawe wocci ɓogge sare Demba Wulli West ba fata ko on waktu yoni ha to gawinene kam ene wondi e sewnde ene jiya e gardidi kabruji mena to leydi Sénégal porte parole khalifa général mo Mourita holliti ala ko wawi hadde maggal Touba wadde yamiri ɗum ko gardiɗo ngal ɗon maggal Touba to leydi Mauritanie to ɓooli jippinoɗi toon jeeyi sababu ha kene fota wonde galleji nogas jani hen e wiide jayde leydi Mauritanie to leydi Mali kene fota wonde temedɗiɗi capanɗe nayya tufere huɗo bon ko woni ko jagga to leggal biyetengal sira koro to leydi Guinée Conakry kene fota wonde dumbaɓe sappo kañumen dogi e dumbirde mumen ɗum waɗi ko toon to Kindia e wiide procureur Amadou Diallo hen tatto mbawi jaggede hen goto wasi fittande moma kabruji mena manawena to Guinée Bissau kame Côte d'Ivoire ha fanma to Burkina Faso ha to Cameroun kame RD Congo ha fanma to kunde Maroc kame Algérie ha fanma to Zambie Togo kono ne kadi Ghana kam e Afghanistan musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañadena Ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa Ceerno Djiby Sy ko jaadindo mala walla danawal kala labɗo reedu malaɗo wuule Ceerno Djiby Sy ene safrata fiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibrome ndogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe darata kala Ceerno Djiby Sy ene safra warɓe usraɓe goragu jippiɓe e leeso ɓe manimumen moƴƴani e yawɓe yandinde kala Ceerno Djiby Sy ene andini dendagal kilineɓe mum wonde o heeɓi leɗɗe kese pula jaaduɗe jamanu kadi omo jogui leɗɗe siroji pewnaɗi bawɗi neldede kala nokku e kala leydi jomum woni Ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴetti leɗɗe makko fodde sappo e tati rafin yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo sa ƴettiɗe leɗɗe fodde sappo e jeenayyi rafi ene yaltayma ha laaɓa Ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune base makko ne tawe nder Nouakchott lamrugo leydi Mauritanie sara jeere netteta kala taximan walla kala chauffeur mo mbiɗa yo holle base Ceerno Djiby Sy ma holle hano hannirta ni Ceerno Djiby Sy ene jogui base mum kadi ne tawe to leydi Mali woni toon ko miñi ko ene wiye Samba Sy on noon numéro muɗum ko 00223 90 22 94 71 Ceerno Djiby Sy kañum numéro mum téléphone ko numéro 47 22 80 84 Ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu laaɓaɗo listihara so wannima listihara cikkata mata ko nder ɓerde ma o hooɗi Ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal kilineɓe mum yiɗi waɗnede listihara ɗaccata ko inde ma inde nene maɗa omo wiya kilineɓe kadi noddoɓe kala saaha yo mbaɗ insisté wona salade yo mbaɗ insisté tan ma hemmo hano hannirta ni Ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kiline mum aroɓe yo gaddoro nokkuji mumen to mbaɗiri safaruji mumen Ceerno Djiby Sy komo Allah luɓi hande gandal mbadden dando faade makko kettude kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam nyalle mon musidɓe tedduɓe amde capantati juko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e go yonti kabruji men e ɗemgal pular
ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV YouTube ko musidɗo men a Seydou Abouba jagorɗo mo leydi Sénégal cellal ɓalli no wowi wadde e kala subaka so hollidde ɓesguji leydi ndi oɗo hen boros mo coronavirus ɗo yarata e leydi ndi ujunnaje ɗiɗo e temedde ɗiɗo e capanɗe jeetato e jeegomo woni ƴewdaɓe tawani jogui oɗo hen boros ko capanɗe nayo e nayo neɗɗo hen jeegomo ko memodirnoɓe joguinoɓe oɗon ñaw hen capanɗe tato e jeetato ko raaɓaɓe anda ka raaɓe ɗumen temedde nayo e capanɗe joyo e jeetato keeɓi cellal mumen capanɗe tato e joyo neɗɗo ene tampi no fewi koma ballite e fofande sappo e goho neɗɗo wasi hen a fittandu muɗum teskama oɗo saaha mo gonɗen e nder leydi Sénégal hay ko taari ɗum kala ko ñaw guite mo jiiɗa kala nana tan takkilon e ɓaleje ne deeƴi guite ne gojji coyne mbaɗi donandi ɗum noon hewɓe e doctoreɓe garti hen gam hollirde oɗo saaha wawi tan riwtude ɗum raaɓo ko yimɓeɓe rentade salmodirde nde tawno ñaw guite ɓuuri wawde rewde koye junggo sa tohnima tan arayma ko ɓuuri yawde walla cella ñaw guite guitta lonal ma dokka goɗɗo yo ɓorno walla ni yimɓe tato ha nayo ndenda kokdi gotiri taw kamɓe kala ko ñaw guite ɓe gondima en ketto Amadou Ka. ñaw guite musɗo ina teska ɗo e falde Sagata Guet. Ibrahima Diom ICP mbo dongre nde o holliti wonde ɗe ɗo balɗe ko seeɓi ko e aroɓe ɓe gam safrade ko conjonctivite ɓe gondi. ɗeɗo balɗe kam miɗen daña yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa ɓe ko ñaw guite ɓe gondi. ina waɗi wiyoɓe ɗum Apollo walla conjonctivite. ɗum noon ina yaadi no feewi e ɗiɗo jamanuji. ina teska o mo ganduɗa o wondi ko e Apollo guite mum gojjat heɗe goyob wa analojiɗa ni. ñaw guite noon addata ɗum ko infection mo ganduɗa o mbo immorto ko e bactérie walla virus. allergie ne ina ɗum wawi tottirde ete ko jabbo mo ganduɗa o komo jawɗo ko raɓata. daɓodiral ngal noon ko seeɓi ko hen ko jewɗe rewrat manam ñawɗo o guite so mimi ko wayno jamdi walla serdu robinet walla eko nandi hen so goɗɗo ari mimi ɗon so memti guite mum tan o heɓat. ɓuri sellude tan ko Amadou Ka to Louga ɓuri sellude tan ko neɗɗo kala gonduɗo e ñaw guite kala ko memɗa soodo ha laaɓa neɗɗo goto so ñawi guite e galle tan yo rento no fewi memde potuji looɗe ɗe ene wawi o hatta tan e hoore makko kala komo yara komo hutoro ne gasa ñaw guite o wawa yaltude yimɓeɓe ko ɓuuri yawde ha joni toon to Sénégal keddoɗen gattaten koye sunare yande e leydi Sénégal ha tente APR woni Aliou Badara Cissé mo ganduɗa kam wonno toɗɗanoɗo poste dogowo koyɗe jaam hakkude laamu ngu kam e laamaɓe ɓe ɗon tigui o wonno caggal noon nde o wonno wonande ɗoftidiɗo hoorejo leydi ndi gadiɗo taw kadi ganduɗa ko jeyanoɗo e fuɗɗuɓe landa hoorejo leydi ndi woni APR mo ganduɗa kañum wonino jagorɗo caggal gueɗe caggal leydi tumande hoorejo leydi Sénégal Macky Sall ƴetti leffol laamu ha Allah yettini ɗo haaɗi ɗo ha wonti médiateur de la République taw ko hoorejo leydi ndi ha mandama ko gasi ñande nayduɗo hen lewru ndu gonɗen kam woni jaltuɗo aduna ñande aset nde wira hanki toon to Guénale Touba biyeteɗe Baqiya ko wona ɗum ko hoorejo leydi ndi gonnoɗo jillu mum toon to Allemagne arti hanki e nder leydi Sénégal gam tawtorede cuutgol ɓandu makko ɗon ɗo hôpital mo yaltuno aduna ko wona ɗum ko hande o mawɗo leydi Sénégal yeehi to galle makko gam yettinoyde duwaw wonande ɓesgu makko kala hollitama noon kanko Aliou Badara Cissé ko neɗɗo kewnoɗo wasiyade yimɓe saɗa yalta galle ma ƴewto ɓornugal ngal ɓorniɗa guila e comcima keɓa yeeso darogal dara yeeso ma dara waare ma pewna hoore ma ha fewde tawno sa yalti ko yimɓe woɗɓe laranma wona larata hoore ma neɗɗo ɗo woni kala yo heɓo yooɗa rutto kadi wona e peewala ko neɗɗo cuusnoɗo gonga no fewi jinnoɗo laaɓal tene kadi basitinoɗo yimɓe neɗɗo ɗo woni kala yo wondu e peewala jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe kala ene nelda duwaw dendagal ɓesgu makko ne nelda duwaw hoorejo leydi Sénégal hono Macky Sall kam e APR kala nde jomiraɗo ɓeydata jurum muma e makko kanko Aliou Badara Cissé ha joni ko toon to Sénégal keddotoɗen wonani tan balɗe seeɗa
wonande communauté layen ne ngoya deƴƴani taw ko jaltugola aduna khalifa mabbe biyetenoɗo bayi abdoullahi thiawlahi hanki noon ko ɓiyum oɗon yalti aduna biyetenoɗo mor laya kam yalti aduna hanki toon to Cambérène joni ko Sénégal keddorɗena hanki wonande kalfinaɗo kongola khalifa général Mauritanie hocci konngol mum hanki kanko woni Serigne Bassirou Abdou Khadir Mbacké hanki caggal nde huccodiri yoga e jayndeli yaltini konngol mum holliti ala ko wawi hadde haydara maggal Touba wadde ɗum ko caggal hitande ujunere e temedde jeenayi e nogas wonande kaya kanko Cheikh Ahmad Bamba kanko tigi fuɗɗi ɗum kanko yamiri kala hitande yo waɗi ɗum noon oɗo saaha ala ko wawi hadde ɓe haydara e wadde ngal ɗon maggal so wona tan jomiraɗo tagɗoɓe o ko wona ɗum ko ma maggal wat kono kadi waɗata koye dow peewal e dow ɗoftade wonande kuule jamiraɗe ɗe ko wona ɗum ko kanko on jogiiɗo konngol khalifa général mo Mouride o arti ko fate banggue gurdam wuro Touba haɗaka wadde sport ko fate banggue saluji muɗum kono haɗa tan ko moɓodirala rewɓe e worɓe e ɗiɗon saluji mbadda hen musique aji ko wona ɗum ko kadi musique aji yoga e booli ha e nokkuji kala koko haɗa so ɗum waɗi finoɓe e ngal ɗon leegal yo gullito ko wona ɗum ko kadi suka jarowo e duuɓi sappo tan tottede saret babba walla ni saret puccune dogna e nder wuuro ngo ɗum ɓe dokki ɗum mairie ndi nde wawata darade hen ɗum noon ko yidde laɓɓinde wuuro Touba ha wona peewal ko wona ɗum ko khalifa général mo Mouride yaltini kene foto wonde 50 million ngam wallidde ɓene yooliɓe ɓe galleji men jooli e nder wuuro Touba. Building administratif Mamadou Dia cumnoɗo ñande alhamisa jawtuɗo henno taw ko cumo tokoso no feewi hawre ɓen koninkoɓe faabu jaawi tigi ñippude ngeɗon jeyge kono kadi hollitama cumo heewani kono ko bonni ko fate banggue ngaalu ene heewi no feewi so tawi qimama ne wawi yaade ha milliarduji jonɗi no feewi toon to Saint-Louis ndar guejdande maayo ɗum noon kene wona 50 neɗɗo wonnoɓe e laana mumen ene peewi toon to Espagne ko kan laana yuwi ɗum noon nde ka yuwi nde kene fota wonde ɓalli 16 jiitanoma ñande aset nde walla mbiyen ñalawma hanki suba wa ñande aset kikiɗe taw kadi ganduɗa ko marine national mo leydi Sénégal ne riddanno laana gotka taw ganduɗa kan laana ne jolluno ɓen yinnoɓe ɗannade ɗan leɗe ndewani lawol ko nden ɓe kawri e ɓandu debbo goɗɗo jarowo hedde duuɓi 30 jarowo hedde duuɓi 40 ɗum waɗi kene wona 17 neɗɗo mbasen pittali mumen kene wona 41 ha ɗo cuwa taw yiitede ha joni koye Sénégal keddoɗen teskede ɓeydugol yoga e cogguji leydi ndi kono kadi teska oɗo saaha mo gonɗen ko ɓeydugol kip ko mbiyata kip ko woni tan ko kibuji kip masi batteɗi e ñamde taw ganduɗa komo 10 gram ɗonnoɗo buuɗi capanɗe buuɗi sappo wonnoɗo buuɗi joyyi jafuɗon oɗo saaha wontoyi buuɗi sappo yoga noon e sodoɓe ɗiɗon fannuji kolliti oɗo saaha mo gonen gueɗe ɗe kala koko ɓuuri serde e nder leydi ndi kala sen giwi to leydi Sénégal koto Mauritanie jagorɗo mo leydi Mauritanie cellal ɓalli holliti ujunere e temedde jeeɗiɗo e capanɗe jeenayi e tato woni ƴewndaɓe hen ujunere e temedde ɗiɗi e capanɗe nayi mbaɗa ko teste jawɗo ken wona temedere e capanɗe joyo e goo neɗɗo woni tawa ene jogui oɗo hen mborosa temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗo e ɗiɗi keeɓi cellal men yimɓe tato mbasi hen pittali mumen lekkalam ɓe kolliti wonande teskede oɗo saaha mo gonɗen ñaw guiteni heewi e Nouakchott ha e nder leydi Mauritanie kala no mbiruɗen nane a heewi tan addude ɗo hen ñaw guite ɗe gandi so ndungu ari ɓalli kewɗi ne calo won e gueɗe ha eko ngayata kala ɗum ene jeeya sababu battina e guite taw ganduɗa ko bactérine mo hinde mboros goto kam natata e guite wajjina guite waɗa ɗum looji guite gonayi lammude wonayi musde ɗum noon ene tindina tan kala keɓɗo ɗum nde wawata rentade rokkude junggo en walla feññinde yeeso mum faade yimɓe salo radde yimɓe heddiɓe ɓe al akhbara pelle citoyen jonɗe no feewi taweteɗe toon to Nouadhibou kañumen ne moɓodiri ngam hollidde metti mumen e rima laamu leydi Mauritanie ngam teskede oɗo saaha mo gonɗen
ko fate bange maaro gertode nebam e ko yatata en kala ne ɓiɗi tan serde nder leydi ndi ɗum noon yiddeɓe kamɓe finoɓe toon to Nouadhibou nde laamu ngu ɓurata yaccade nottade ɗeɗo henna gueɗe no fewi so tawi tan nottaki yoɓe gandu kam gueɗe ɗe koko jogori sattude no fewi. autorité ji leydi Mauritanie ha tente catal tambingal ko fate bange yurnitade walla windidde caɗele baɗoje ko fate bange toɓoli ɓe kolliti toɓoli jippiɗe nder leydi Mauritanie nder ɗeɗo henna balɗe toon to diwan Erkiza bonni toon ko yeni no fewi kene fota wonde galleji nogas jani e nder ɗiɗon nokkuji ene tawe e nder diwan mo Barahana non toon jafoɗon toon to Darel Barka kañumne kene fota wonde wone galleji nani toon ndiyam ha bonni toon ko heewi ɓe kolliti to Rachida ha fanima toon to Tekana ha fanima toon to Trésor yoga e nokkuji taweteɗe e nder leydi ndi kala nanni diƴƴe kewɗe no fewi nokku goɗɗo taweteɗe mum diƴƴe ko toon to Rosso e wiide Tawari ɓe kolliti so tawi waɗama toon station pompage ene wondi e camion citernaji wonande guipoɗoji diƴƴe tawete toon kono finoɓe e légal escale faade jeere nde toon ko caɗele mawɗe goni toon ha tenti ɓen yeeyoɓe kolliti bitikaji mabɓe kala gonti ɓakke ɓoole ha tenti noon oɗo saaha ni beele kilineɓe naata toon ko caɗele mawɗe no fewi gam teskede ɓakke e inco kam ene wondi e diƴƴe ne kewi natirde jeere nde no fewi. ha joni to Mauritanie keddorɗena batu keñoraɗo taw ko batu mo G5 Sahel ma tawtore ɗum ñande 31 ñalawma janggo jagorɗo kalfinaɗo koniyankagal woni Hannane Wuld Sidi ndun batu noon waɗate ko toon to ñame lamorgo leydi Niger taw ko batu mo G5 Sahel taw ganduɗa ko jagorɗen oɗon jagorɗo mo leydi Mauritanie ma tawtore ɗum ko ɓuuri yawde ngam oɗo saaha hayewtude ko fati e banggue ndenka e kisala leyɗele joyɗe. ha joni to Mauritanie keddorɗena Mohamed Wuld Makla kam tigui woni jettinɗo ɗerwol mum taw iwi koye hoorejo leydi Mauritanie yettini ɗum hoorejo leydi Guinée équatorial woni biyeteɗo Théodorin Obiangema Bazogo o yettini ɗum toon ngolɗon ɗerwol kanko woni ambassadeur mo leydi Mauritanie taweteɗo toon to Guinée équatorial ngam yidde ɓeydude jokkodiral hakkude leydi Guinée kame Mauritanie ha leyɗel ɗiɗe kala mbawa oɗo saaha faggodirde ko fati e banggue ɓamtare hakkude ɗeɗon leyɗele ɗiɗi alwiyam ɓe kolliti wonande jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu mo leydi Mauritanie yeddi wonande konnguli biiɗi ɓayde tan boros mo coronavirus ustima e nder leydi Mauritanie jeeyi sababu couvre-feu yo hoore mum waktuji mum koko usta kono holliti ɗum wodani o holliti ɗum koye hello makko Facebook. almoraɓe toon équipe nationale mo leydi Mauritanie e wiide ñiɓirde fédération wonande équipe o tawtorama hanki gam pittugol wonande plage mo Nouakchott ɗum noon ko rende wonande plage o ha ɓuura jogade ndenka e kisal gam wallide ɗum noon koye yarlitade ɓe mbaɗi ɗum kamɓe oɗon équipe gonɗo heɓade oɗo saaha mo gonɗen ɗaftodiri mum ɗo jogori ɗaftodirede ko fati e banggue kawguel éliminatoire yaade toon to Qatar hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi. sen giwi toon to Mauritanie paɗen ko to leydi Mali ambassadeur mo leydi France woni Joël Mayera kam en wondi e jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nden kay kisala woni gueɗe nder leydi kam e jaccingol laamu woni Ali woni tan oɗo biyete Dawda Ali rokkiri toon ɓe dokkiri kamɓe leydi France kene fotta wonde matériel uji timmuɗi no fewi faade police dadiɓe leydi ndi gam haɓade kala ko ene wiye caysayagal e nder leydi ndi kala police mo Bamako ɗum ko caggal nde ɓe jokkodiri e finoɓe legal biyetegal Sirakoro Ngetana ɗum ko caggal kene fotta wonde minuit ha fayma 3h jamma aɓe ndewido wonande fiila mo ganduɗa aɓe ñokkido ko fate banggue huuɗo bonko koɓe tini ene e ngalɗon legal dañi sababu noon on police haɓotoɓe kala ko fate banggue yeeyoɓe koɗono huuɗo ɓe mbawi fawde juuɗe mabɓe e gorko biyeteɗo Jama Keita jarowo e duuɓi 45 taweteɗo e legal Sirakoro Ngetana kene foto wonde 240 tout feere ganduɗa so tawi qima ma wono 300
e capanɗe jeetati ɗiɗi piccala capanɗe joyi e nayi taw ko kilogramme huuɗo bonko ko ɗum woni ko ɓe teeɓi oɗo sahaa mo gonɗen kanko on jama o noon o holliti wona kanko jeyi kanko gollotoɗo hen tan kono ko heddi ko o jaɓani taw a haalde ɗum ha leera PPME woni pharmacie ji populaire ɗi leydi Mali e wiide keso DG toɗɗaɗo biyeteɗo Amady Sissoko o holliti wonande pharmacie ji populaire ɗi leydi Mali oɗo sahane jogui caɗele mawɗe no fewi ko fati banggue ñamale kamɓe kala koɓe araɓe daaɗe ñamale soɓe ɗeɗɗama seeɗa tan koɓe joguino ko kala ɓe tutat ɗum ha laaɓa ha wiye ceer oɗo saaɓe ndewe kene fotto wonde nogas e jeegom milliard koppreje franc CFA ɓe erima laamu ngu nde ɓurata yawde e mabɓe yawa kadi ɗon pharmacie ji haade ko bonanno bonde kanko noon ko DG keso joƴƴinɗo wolisaji mum ko ɓooyani e ngal ɗon gollorgal finoɓe nder diwan Kaye jurnitima ɓamtare falde Kaye ɗum ko caggal nde ɓe jooɗodi wonande ardiɓe commune aji taweteɗe nder Kaye ɗum noon ko finoɓe toon to diaspora ha tenti toon to leydi France jooɗodima yogay ardiɓe ɗin commune aji ha tenti noon ɓen ardiɓe commune aji e nder Jombuko ha fama noko biyeɗo soro jamanu ɓe dañi joɗorade yewtidde ndiyam keelelam moƴƴama no wata heɓori toon ha ɓiɓɓe ɓe finoɓe toon mbawa dañde ndiyam timmuɗam ko fati banggue e ndema ha guura timmuka wawa dañede ɗum woni koɓe jewtide ardiɓe toon beele kamɓe kala ɓe mbadda jungo e faandu ngam gollade gollanade diwanuji mabɓe sengi wi to leydi Mali paɗen ko toon to Guinée Conakry procureur de la république mo waɗɗani tribunal Kindia arti ko fate banggue mayde oɗo hen suka dumbaɗo to kaso mo Kindia kanko Amadou Diallo procureur o holliti koɓe sappo ɓe gonno e suudu mabɓe ɗon ɓe pusi falantere mabɓe kamɓe kala ɓe dogi nde ɓen renoɓe oɗon kaso jawitinde cokke mabɓe kuure hen goto kam dañi wasde fitta noon ɗiɗo heddiɓe pella e koyɗe jani nanga jeeɗiɗo heddiɓe mbaɗe ladde ha ɗo cuwa taw yiitede nana jiile ha joni cuwa taw yiilede toon to Guinée keddana joni wonande États-Unis de Amérique pays de oncle de Sam walliti ambassadeur mo leydi Amérique mi jagoɗɗo kalfinaɗo finance jewtidi ɗum ko ñande asende wonande Amérique ene walliti kene foto wonde ɗiɗi piccala jeeɗiɗi million koppreje dollar beele kadi leydi Guinée wawa tigui gembade haɓɓude tidde haɓade oɗo hen mboros biyeteɗo coronavirus kami sa kala mborosaji goɗɗi peñoji toon to Guinée Bissau Oumar Sissoko e Mbaalo ɗum noon ko gila tan hôtel makko toon to Brésil caggal nde o joɗodi e jaydiyanke goto on noon namdima mum o holliti hewɓe ne mbiyamo kanko woni Vladimir Poutine Afrique walla ni Kim Jong-un Afrique o holliti jeeyi ngolɗon sababu yimɓe ne mbiyamo noon ko o yiɗa kala kene wiye caysegal o yiɗa kala kene wiye désordre o yiɗi hunde kala ko wona e hunde peewal kono o tawi population makko e hoore mum ko yimɓe ɓe ganduɗa moni kala ene yiɗi wuurdu ni taw kadi wona hunde fawide e dow sariya wona hunde fawide e dow lawol kono neɗɗo kala kene waɗa yo fawɗum e lawol fawɗum e sariya ɗum woni ko haɓoto ne satti ko ɗum jeeyi sababu e kala saha nden inde ene yana e makko no kadi kanko Oumar Sissoko e Mbaalo e konngoli makko holliti wonande o wasi grand frère baɗɗo fayida no fewi wonande Aliou Badara Cissé jaltuɗo aduna toon to Sénégal ñande aset jawtuɗo hen no wira hanki toon to Guénale Baqiya ɗe Touba sen giwi toon to Guinée Bissau koto Côte d'Ivoire paɗena to Côte d'Ivoire ngam haɓade ñaw coronavirus ɓen tambiɓe cellal yimɓe raɓaɗe ko fati banggue mboros kolliti metti mumen no fewi ɓe kolliti ñande gonduɗo hen lewru alarba paɗo maɓe joƴƴin ɗerewol mabɓe ɗerewol ngol ɓe jogori yaade hofgo juuɗe balɗe tati ɗum noon ko kamɓe e syndicat ji mabɓe kala ɓe kolliti ɓe keɓani primaji mabɓe kamɓe jobdi mabɓe no foti yarude ni kala sappo ya tati ndu lewru kam kala ɗo ene wiyete no ɗo testé covid walla ni ɗo covid haalete e nder leydi ndi kala nemata hay seeɗa hayso tawi woni ɓe joddinoma e hoorejo jagoɗo e leydi ndi haɗo ala taw ko gasi haydara hanki galleji kewɗi kame magasin uji kewɗi nder guittama ɗum ko toon to abobo caggal raya
e nokku biyeteɗo sogbe ɗum noon ko laawol métro gongol e fewnede hewɓe he noon kolliti metti men kono kadi laamu ngu rokkinoɓe happu ha on gasi mataw jomin panno tan ko ha 4 plaji ngara heddoɓe poɗodira e ɓen marchandise uji mabɓe sen wi toon to Côte d'Ivoire koto Burkina Faso paɗena Roch Marc Christian Kaboré ko hoorejo leydi Faso holliti metti mum no feewi ɗen metti noon ko caggal nde police CCVA caggal oɗon police tambiɓe nden kay kisala boli ya ngara caggal nde kamɓe nde ɓe piya walla ni ɓe duppa haɓe maayi toon to wuro wiyetengo banal ne tawe nder commune Brum ko toon caggal nde oto mabɓe yaɓɓi cukalel gotel nder ngoɗon wuro ha ngel cukalel wasi fitta ɗum caggal nde ɓe daari noon finoɓe ngoɗon wuro ngari tigui liiƴi e dow mabɓe piiɓe ala kala ko mbaɗani mabɓe mbaɗe mabɓe essence gasoil doppiɓe kono kadi hoorejo leydi ndi holliti en mette mum no feewi oɗo saaha holliti leskoji yo mbaɗe hen waɗɓe ngal ɗon baɗal mbawa hewnede laawol to Burkina Faso jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli holliti wonande suka Burkina najo giwnoɗo toon to Côte d'Ivoire tawani jogui fièvre hémorragique taw ganduɗa ko fièvre mawɗo no feewi caggal nde o testa hanki tawa o wondani e Ebola kono mo rentina ɗen soroɓe ne nata ne jalta kerol hakkude leydi Burkina kam ene wondi e Côte d'Ivoire nde mbawata rentade no feewi to Cameroun jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli leydi ndi oɗo saha holliti ma waɗa e vitesse mawɗo no feewi kene fotta wonde 3e taw ganduɗa ko lawɗinde kala ken wiye vaccin e nder leydi ndi kala sifti noon o waɗi no goho waɗi ɗiɗi ɓiɓɓe leydi ndi kala jaɓani vaccinade kañum ɓuran ɗumen ko yaade addoyde leɗɗe hankiɗe pasna jara ko ɗum woni ko ittata ñaw coronavirus hayso tawi woni wo holliri e nder tan ñalawma goto 1,150 neɗɗo raɓama e nder leydi ndi e nder yontere 15 neɗɗo mbasi pittali men kono hande ɓiɓɓe leydi ndi kala ko ruñiɓe oɗo hen vaccin kolliti jadani hande jadani hen janggo seppo gana to finoɓe nokku biyeteɗo aflawo nokku biyeteɗo aflawo waɗɗani kerol hakkude leydi Ghana kam e leydi Togo ɓe kolliti mette mabɓe no fewi diwan mabɓe biyeteɗo aflawo oɗo saaha yani ha laaɓi ten ganduɗa ko diwan ɓurnoɗo ƴellitade nder leydi Ghana ko fate banggue commerce kam e faggude mum kala ɗum noon guila hitande 2020 wonno koye lewru mars nde coronavirus feeñi ha yittiɗo kerol ngol koko udda ɓe tampi no fewi yiddeɓe ko laamu ngu nde wawata uddidde ngol ɗon kerol to RD mo Congo wuro wiyetengo Beni toonne kadi ken wona 19 jamburu ɓen tigui goni waɗaɓe toon attaque jana mbara taw wariɓe ko ɓen worɓe joguitiɓe armeji to Zambie hoorejo leydi kesso toɗɗaɗo o riwi kala kene wiye commissaire police ko wona ɗum ko chef de militaire kala o itti o wayli ha laaɓi waddi ɗon kesamago wongo taƴodiral hakkude leydi Maroc kame Algérie leydi Algérie uddi ambassadeur mum tawete to Rabat ɓe kaɓi bagage mabɓe kooti leydi mabɓe to Alger kono ne kadi wonande ambassadeur mo leydi Maroc joɗinoɗo toon to Alger kañum ne uddi dewni mum ha tiiɗi kame yimɓe mum kala yalti leydi ndi kono noon ambassadeur mo leydi Maroc tawete toon to Alger jaɓani joɗodade ni rokkude ɓattake ne yalta leydi ndi wonande jagorɗo mo leydi Algérie hakkude leyɗele taƴi tan hankkadi ne gasi ha laaɓi taƴodiral hakkude leyɗele ɗe kala caggal nde ambassadeur aji kala kooti moni kala faati e leydi mum ko wona ɗum ko leydi Canada daaƴi kala laana ndi wawa iwaka toon to leydi Maroc haadi oɗo saha joni gam teskede ñaw coronavirus ene ɓuuri ƴellitade e nder leydi Maroc toon to Afghanistan wonande ken heddi tan ñalawma goto Amérique naɓe ne jalta leydi ndi happo ko ñalawma janggo ko wona ɗum ko kikiɗe hanki kirɗo wonande rokketaji kewɗi l'organisation état islamique felli ɗum e sara bowal laaɗi diwoje ngal Kabula waɗani mayɓe waɗani gañiɓe tawa teska kono leyɗe kewɗe kam hollitama rokketaji kewɗi jani toon taw ganduɗa tiro iwi koye nder autoji mawɗi no fewi faade bowal laaɗi diwoje ngal Kabula ha ganduɗa kene fotta wonde anti roquette mo Amérique kañumne teɓima kene fotta wonde roquette aji 5 ko wona ɗum ko ñande alhamis nde eɗen gandi
ko attantaji ɗiɗi mbanno sara bowala de ngal Kabul ha ganda temedere capanɗe joyi neɗɗo mbasen pittali mumen sappo e tato koninke Amérique najo hande ɓe ɓalli men jogori nawtede toon to États-Unis de Amérique serani gila nguɗon jango waɗi haɓe mbasi sappo e tati koninke serani Joe Biden hoorejo leydi Amérique ɓurɗo ñiŋede hande ko fate banggue landa landa républicaine walla min landa républicain hande komo ɓuuri ñiŋede toon no feewi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabruji garandena kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena